mana o ari damal galle nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo waya ko juuti ɗum haydara seydina oumar ibnu khaɗɗab wirtimo ɗon naata yo wi nelaɗo Allah won sagata woni damal ɗo ne waya tan nelaɗo wi noddumo o ari o jooɗe e yeeso nelaɗo nelaɗo wimo an sagata ko wayata o wi mawɗo nelaɗo wi bakkan ma ɓuuri asaman o wi ɓuuri wi bakkan ma e leydi ko ɓuuri o wi ɓuuri o wi bakka ko ɓuuri o wi ɓuuri o wi bakkan ma e kursi o wi ɓuuri o wi bakkan ma e maayo geeƴi o wi ɓuuri geeƴi o wi bakkan hoode asaman o wi ɓuuri ɗum mawnude o wi bakkan ma e gabbe ɗum mawnude o wi bakkan ma e Allah ko ɓuuri Allah ɓuuri mawnude o wi ko Allah mawɗo yaafoto bakkan mawɗo an kam holko mbaɗɗa o wi min wonno liggeyam ko ubbidde maayɗo fof ubbaɗo mi ubbita tan ko o mbiɗa yeeyoya hanki noon won maayɗo ɗo e lansariyankoɓe Madina ko suka debbo joɗɗo no fewi jaami ubbin min jaltinmi kasanka makko nawmi ha goɗɗoyɓe miijimi no wayi wadde ni miyomi yami rendoya makko kadi ittumi kasa ɓortumomi halat yelnumomi dow kadi ndendumen goppirmomi noon jaami ha mbiɗa yalta bamuli Allah wi suka debbo o wi e heewima kaari yo Allah hoyne yo ha timmi laabi tati an a ɓooti kam aɗa woppi kam ɓanndu meeɗo hakkunde maayɓe julɓe a rende am kadi a woppiti kam e janaba e yeeso Allah yo Allah hoyni o wi ko ɗum dey goyam ya rasulullah nelaaɗo girmi liɓimo e leydi nangi koyngal makko daacimo ha wi an ka naatigue bonɗo mo Allah bonni yaltu ɗum waɗi nelaaɗo woto nde tampere tawi yamiram tan mi waɗa silamam taƴƴeɗa ɗum wiyala mi yamiraka ɗum o yi Allah makko yeehi ha balɗe tati omo nelamo o tuubi tuububuya laaɓɗo feyaade Allah yo Allah yaafomo Jibril o arti e nelaɗo o wi ya Muhammad Allah wima ina salminma o wi aha o wi Allah wima beele ko an tagi yimɓeɓe o wi ala mi tagani hay goto Allah wima beele an jeeyi yimɓeɓe o wi ala mi jeeya hay goto ma beele wonko mbawanɗa yimɓe o wi hay hunde mi wawana hooram saga hooram tan woƴimi o wi ɗum noon sagata e ma o tinno Allah yaafimama ko wanno ko ɓenni ko waɗi joni e ko jogoy wadde ha yo hay hata woɗɗi ɗum fatorimama hankadi gasi wa azumatil hasanat wa khalawta bima qaddamta min alshay'ati wal hasanat fasma a woppi mana perde aduna a yeewi ko ligginoɗa a serti hen yeni e musidɗam hetto mana henno konngol tedduɗo towo jaafotoɗo bakkat hono mana Allah tabaraka wa taala omo haalanma ya ayuha nnas attaqu rabbakum wa akhsaw yawman la yujza walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay inna wa'da allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur say kumar woni haala o wi e musidɗo siftor ko Allah wino ñalawma manamo suno heewi mette heewi ñande baaba wawa yobde ɓinguel haydara ñande ɓinguel wawa yobde bamum haydara ñalawma mo ganduɗa fodore Allah gonɗi woto funtu on iblis woto funtu on fittano ganda ɗum ko mere o wi e musidɗam soko tawi mana ɓiye ko malaɗo fasa yajma'u baynaka wa baynahu aljinan wa in kana min al-asqiya falyakun al-firaq min al-ard la yajtami'u ahli al-jannati ma ahli an-nar wala al-khiyar ma so tawi ɓinguel ma ko mala ngel janggo ngel tefanma an sama e jihad tefanama kawru yon aljanna so tawi ngel malaka andu ko on sertoyoɓe ñande darga ɗum noon tawde Allah wi bonɓe e moƴƴuɓe gondata ceera ɗum noon ceere gila joni sa seere maggel joni a mawi e jihad a dandi ngel lakara tefaningel ngel yeehi aljanna ndeke noon yaaduma e goppugol ma maggel ndeke ko maɗu maggel wonno ndeke noon ko jam maggel wonno ndeke ko fayida maggel wonno siftorde Allah wino yawma yafiru lmar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli mrin insanun yughni ndeysan yow Allah wi yani neɗɗo dogi miñum walla mawnu dogi nene mum dogi baaba dogi debbo mum dogi ɓikkon mum dogi sehilaɓe mum mo pandiɗa fof wiya hooram woƴƴimi mo pandiɗa fof wiya dongalam woƴƴimi ganda ñande hen e ɗum hulɓini say kumar wone haalde Umar ibnu Shaib mbinomi moƴƴo Fuuta ɓi gandaɗo mo mbinomi nafoore mere mo mbinomi wasu Fuuta toor inchallahu oɗo leetere
kala nde o waawi gasoyde e nde o waawi timmoyde an namniɗo o musidɗo ma welto nanoɓe pular ma belto nanoɓe gandal faama beltoro ma belto soko Allah haaji sabu wone haalde ko Allah wone haalde ko nelaɗo Allah wone haalde ko sey ko alhaaji Umarul Fuuti ganden mi wino leetere o kanko jogori wonde mana seede kanko jogori wonde ɗaadi kanko jogori wonde silama taƴowo mana gonga e fenade haasideɓe makko e añɓe makko e kontoroɓe ɓe ƴeewa beele joom o leetere yilotono ko Allah walla yilotono ko laamu walla yilotono ko jawdi walla yilotono ko martaba walla yilotono ko goɗɗum ha joni Cheikh Oumar woni haalde o wi ko Allah woni pewnowo mo wela fewnude fewde e laawol poccingol o wi sa wi haɗatami yaade ko musidɗam ɓattiɗomi walla sehilam jiɗam no feewi mi yiɗa seetude mum o wi mata nanani mana ko jogorma mi haalande ko musidɗo mi haalanima batte ɓinguel ngel kay mi haalanima batte debbo o so tawi ko musidɗo ma pijjo mo on kawroye elleyin soko tawi maayi jihaade neɗɗo no tefana musidɗo mum saabu musidɓe ɗiɗo ɓe ndeggodiri e hasbore nelaɗo Allah wi hen goto hasba moƴƴi ɗi mana ha joni pamɗi bonɗi makko ɓuuri hewde o reggina omo faara jangde musidɗo makko ndeke nani rangi caggal makko onne kadi hasba onne kadi bonɗi mum ɓuuri hewde kamɓe ɗiɗi fof eɓe paara jangol hen goto wi Allah an de ka moƴƴo Allah wi ha joni o wi ka moƴƴo gonnoɗa o wi ha joni o wi ɗum noon min mi timmiraka musidɗam timmiraka minen ɗiɗo fof aɗa paari min jayngol min de wonko ñagotomami Allah wi haala o wi seeɗa moƴƴi seeɗa ɗi dañmi ɗi mbattana musidɗam o e moƴƴi mum seeɗa ɗi kañum timmiri a yaaha aljanna min mi yaaha jayngol minen ɗiɗo fof min mbasa yaade jayngol Allah jaɓanimo ɗum itti moƴƴi seeɗa o daññoɗi waɗani musidɓe makko e moƴƴi mum seeɗa ɗi peesana timmi woni yehi aljanna kanko o fayi jayngol sehilagal saabu Allah waɗi noon paaɗo aljanna o adi naatde ndeno naati o yani leydi o sujji malaikaji mbimo ummo hande juuletake aljanna juuletake hooretake sakketake muddetake wattake haydara ko weltare tan o wi min kay wona e julde ngol min mbi ko jiɗɗa o mi yino winda e damal aljanna naatɗo aljanna kala ko ñaagui Allah ma hokku ɗum ɓe mbi eyi o wi musidɗam o e yo ar tawi musidɗo o suwa yettoyade jayngol yirta adda kamɓe ɗiɗi fof payi aljanna ay cehilagal saabi Allah ko ni cehilagal saabi Allah watta ɗum noon dargu misal ɓeɗo sehilaɓe sen jiiɗi mbiyen Boubacar Ba e Siley Ndiaye sen jiiɗi mbiyen Boubacar Ba e Mamoudou Niang ɗi walta hen naworɗo goɗɗo on Allah na wawi wooda e musidɓe men moƴƴiraɗo nawora en enen kala e julɓe ko ni ɗum wayi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi kebbine sehilaɓe kebbine sehilaɓe kebbine sehilaɓe Allah ko guurɗo mo mayata ko moƴƴo ina hersa leptude neɗɗo e hakkude sehilaɓe mum saabi Allah soyi mo ala sehilaɓe Seydina Ali wi won ɓurɗo on jasde min mbi holi on o daññoɗo sehilaɓe weltidi ha serte maɓɓe o kadi ɓuuri jasde ɗum noon kebbine sehilaɓe sey ko Alhaji Umarul Fuuti ha joni omo haala o wi musidɗo maɗa saɗa wona musidɗo maɗa yo won musidɗo saabi Allah o woni mana nawoyowoma mana ha joni aljanna saɗa yiɗa neɗɗo woto wi mbiɗa yiɗimo saabu on wawi jangde mbiɗa yiɗimo saabu ko ɓi kaari mbiɗa yiɗimo saabu ko tanum kaari mbiɗa yiɗimo saabu ko moƴƴo mbaadi mbiɗa yiɗimo saabu ko joom jawdi mbiɗa yiɗimo saabu omo weli dande ɗum fof ko bolle puuji ɗum fof wona giɗgol mbiɗa yiɗimo saabu omo yiɗi Allah mbiɗa yiɗimo saabu omo yiɗi ko Allah yiɗi ko mbiɗa añimo jawdi makko ala ɗum ko haasidagal wiyete mboɗa añimo saabu omo añi diini omo añi ko fewte e Allah omo añi wonde julɗo mbiɗa añirimo ɗum yani golle makko ɗe ɗum woni jiɗɗira saabu Allah gañira saabi Allah ko ɗum wiyete ɗum noon ha joni tawi ko Alhaji Umarul Fuuti mana ha joni omo haala e leetere makko o wi oɗo galle aduna cehilagal e bandiraɓe soko tawi ɗum haɗima mana ha joni yaade jihaade ganda o galle no way hewde mana guddiri no way hewde mana wasde laaɓal no way hewde kikkere no way hewde ñimore no way hewde bonde jikku
noway heewde bonde needi noway heewde bonde golle ɗum fof inayi o aduna ɗum noon holko dandata ene o aduna battiniɗo mo ganduɗa ɗe gueɗe fof inayi mum yaade jihaadi saabi Allah nootoyo noddago Allah nootoyo noddirɗo saabi Allah haɓire jihaadi saabu Allah mana so wona ɗum ɓeeɗo haɓɓe ma yaade soko ɓooyi mana ha joni kamɓe lundoto ma kamɓe ceertatay ma yewmal qiyamati ɓe kisno e ma moni fof nattuma andude moni fof sertay ma gondigu mabɓe wontan ma bone wontan ma musiba mana kamɓe tawɓe ñaami ko jeynoɗa sikkeji keewi tawde basal ari walla loore ari a natti wawde faggitade mana ngan sanga yawmal qiyamata mbiya hoto musidɓam goni mbiya hoto sehilaɓam goni mbiya hoto ɓiɓɓam goni mbiya hoto ɓe jewtittunomi woni mbiya hoto ɓe gowodirnomi goni mata yejjiti konngol Allah tabaraka wa taala yiɗodirnoɓe saabu Allah Allah wi wa naza'ana ma fi sudurihim min ghall mana ihwana ala sururin mutaqabilin yiɗodirɓe saabu Allah yawmal qiyama mi ɗoofa kala ko wonno e ɓerɗe maɓɓe e gaña añalago e tikkere kamɓe fof ɓe gonta jiiduɓe yumma e baaba ɓe gona e dow daɗɗateje towɗe mana kamɓe fof koɓe huccodirɓe gonɗo e aljanna yeccittako ala neɗɗo aljanna yeccittako waɗi noon wiyama ko bangeji makko fof ko jeese wiyama ala ko kala ɗo yiɗi ƴewde Allah tarnat ɗum no filmu ni hette yeeso makko gonɗo e aljanna yeccittako nden tam ko jiɗɗa ƴewde fof tan ɗum arat taro ara yeeso ma no filmu cinéma ni ha yeccittako gonɗo e aljanna leece ɗe o wi ɗo ɗe towɗe Seydou Oumar wi no hadis ne laaɗalla wiiri no Allah wiiri ɗum e hadisul ɓutti leece ɗe leeso jaajendi 700 dira towendi 700 dira leeso fof ina waɗi 70 darab no werti hen darab fof ina waɗi façon ŋaji mbaadi 70 inayi mum mbaadi fof rewɓe 70 uuru layni ina jooɗi hen mo paaɗa fof wiya ko min yonta gorel ɓurgel jasde e worɓe aljanna ina jogii ujunnaje 10 ceemeedo ina jogii ujunnaje 12 mbomri woni ujunnaje 22 debbo kamɓe fof waɗa waawi renndude e maɓɓe e leer gooto holko waɗi ɗum tampere tagaaka aljanna a tampata gonɗo aljanna tampata kamɓe fof hay gooto cikkata aɗa waawi renndude e maɓɓe Umar ibn Khattab wi nelaɗo nden min tampa lootaade o wiya lootata kay sabu toon juuletaake hooretaake ko woddima e lootaade o wi nden nde ɓalli amen cicca janaba o wi soon mbarñide ɓuri misko wurde o wi min kayiti lootaade saka noon feñaji goɗɗi ɗi wadde en kayiti lootaade Seydou Oumar wi e musidɗam woto ay hunde haɗe ferde so tawi mana ha joni ko musidɗo walla ɓattiɗo so tawi ina yiɗi Allah mana ha joni yiɗata ko yaade jihaade yiɗata ko wondude e moƴƴuɓe mana ha joni yiɗata seetude e mumen sey ko Alhaji Umarul Fuuti o yimata yejjiti hadis mana Jibrilu alayhi salam o ari to nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ya Muhammad inna Allah taala yaqulu mana isma siita fa innaka mayitun wa abim man siita fa innaka mufariquhu wa amal ma siita fa innaka mujsin bi fandu mastamalat alayhi hadhihi alkalimatu alyasiratu min dhikri almaut ha joni Seydou Oumar omo haala mana yo hadis nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam mana o wi inna Jibrilu alayhi salam qala linnabi sallallahu alayhi wa sallam ya Muhammad inna Allah taala nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no jooɗi Jibrilu alayhi salam are makko Jibrilu wimo ya Muhammad wuur kala ko belaɗa andu ka maayowo yiɗodir e kala mo jiɗɗa mo belaɗa andu ko on sertoɓe gollu kala ko belaɗa e golle andu ka joɓeteɗo ɗum Seydou Oumar wi bandam ƴeew o hadis no wayi raɓɓidde eno haala ka wayi famɗude kono ƴeew ko woni hen e ciftingol maayde e ceertugol e yiɗɓe e yoɓeede golleji o ɗum ɗo ko waaji ganda ɗum ko teskuya wonande joomiraɓe haqqillaji en
mana o wi kanko Saykou Oumarul Fouti ma musidɗam juuɗo sa wi haɗimi yaade jihad mana ko sabu palasam moƴƴo mo jogimi o walla martabam towɗo mo jogimi o walla sababule gardiyeji am renoɓe ɗi jogimi ɗi o wi musidɗam mbiɗo siftinma place ma o kadiɗoma hen woni hen iwi hen goɗɗo kadi ha ɓooyi tawi mbiɗa ko mana ha joni ko martabam to won gadinoɗoma hen duuɓi immi hen goɗɗo kadi woni hen ha ɓooyi ummi hen nde fuɗɗi yettadema so tawi mbiɗa ko renoɓe miɓe renoɓe maɓɓe ɓen ani mumen fof ko Allah renata on hay goto wawa rende neɗɗo e hoddiro Allah alamo Allah huldi suudu handandu walla selluru cokaɗo walla gardowo kewɗo la nde Allah ari fof yamirore muɗum nde ari yettoto o wi musidɗam so tawi ko martaba o sa seeri hen aɗa wuuri cunoɗa so tawi mana ha joni ko place o sa seeri hen aɗa wuuri cunoɗa so tawi ko renoɓe ɓe so tawi a natti wonde e martaba mo ina reene walla mo ina garde ɓe goppuma cunoɗa daña mecce mettina martaba kadi sa dañi an ɓe kewayma ɓeɗo gona haasideɓe mi yiɗa pina mi yiɗa tina sa ƴeewi ɗumen jala ñiiƴe daneeje tawa ɓerɗe mumen ko ɓaleeje jiɗanama hay hunde kibaru musidɗam sinno tawino mana a yeehi a fayi jihaade Allah yaltinima mana e jayngol a wiyama yawmal qiyamati yadkhulul jannata ma addakhilina a naati wondude mana ha joni en naatoɓe a wondi holɓen sabiqina lawali adinoɓe mana ha joni to banggal Allah wondude e annabaɓe wondude e gonɗuɓe wondude e sahudinɓe wondude e moƴƴuɓe ɗum ɗo suuɗakima an musidɗam kala dañɗo martaba aduna nelaɗo wi kullu zi ni'amin mahsud kala dañɗo nema e aduna ko kewɗo añɓe mana ɗum noon musidɗam so añɓe hewɓe tawete ɗo neɗɗo añanma walla wima ko boni tawa wonani e ma wonani gonga daña bakkar kono nannoya ɗum jaygol musidɗam woppu o martaba ka ceerowo e makko goppa musidɓe ɓene kadi mbasa dañirde bakkar saabu ma ɗurno ɗum jaaha paya jihaade Saykou Alaji Oumarul Fouti ha joni mana ha joni o wi habrama mana nokku inayi aljanna inna fil jannati yaati lmalakul karimu bi mansuri min rabbil adimi fihi maktubun min alhayyi alladi la yamutu ila al abd alladi la yamut ya abdi ana aqul li shay'in kun fayakun faqad ja'altuka taqulu li shay'in kun fayakun mana o wi kanko Saykou Oumarul Fouti o wi ari e hadis nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi malayika ina ara e nder aljanna omo jogii kayis o yetto e jiyaɗo Allah naɗɗo aljanna o wiye kaari o leetere ko ummorde e Allah guurɗo mo maayata faade e jiyaɗo makko kaari guurɗo kamne mo maayata no Allah ni hankadi oya min Allah hunde fof ko jinmi wiya ɗum wona anne maccuɗam hande mi watti nden yamirore e junngo ma kala ko mbiɗa yo wona oye musidɗam ɗum dey dañata ɗum so wona jaaɗo jihaade o wi kadi ari hadis mana nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam o wi inna adana ahlul jannati manzilatan man yaqifu ala rasihi 15 alfa khadimin wa inna adana luluata ala rasi ahadihim latadi'u ma bayna almashriqi walmaghrib o ruya Tirmidhi wa ibn Majah fi sahihi adana ahlul jannati alladhi lahu 80 alfa wa 72 zawjatan nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha joni Saykou Oumar woni haal o wi nelaɗo Allah wi sahodinɓe maayɓe e jihad naatoye aljanna ɓurɗo hen famɗude martaba ina jogii ujunnaje 15 boy liggotoɗo e sara mum ina jogii ujunnaje 15 tegade kanŋe fawade e hoore mum tegade hen fof no jalbina funnangue leydi e hirnangue leydi o wi ari e defte hadis nelaɗo Allah wi ɓurɗo jasde e yimɓe aljanna ina jogii ujunnaje 80 e ujunnaje 7
e temedde ɗiɗi debbo mana ha joni debbo urul layni mana o waɗane ɓubba yani mbiyeten tillisa walla suudu o darnane ɗum e kanŋe biyeteɗo zabarjat e yaɓuuta o wi kanŋe o ɓubba o goto ina fota tuggude e makka faade yaman o jooɗino ko makka nder hakkude makka e yaman ko leydi e leydi saabu sa ummima mana ha joni makka ma wirto leydi ne wiye iraq bittoɗa leydi ne wiye kuwait faya mana ha joni hadra mawti nde puɗɗa yettoyade mana yaman o wi ɓubba o ko noon foti o wi wasma hetto manayno konngol allah tabaraka wa taala wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab siftor mayɓe jihaadi malaikaji ne gara e maɓɓe subaka e kikiɗe ina naata e damuɗe ɗe ina mbiyaɓe salamun aleykum bima sabartum beltoɗe saabu muñal muñnoɗon taare nema woodani on onon galle wattande mo mayde ronata yirbugol mana ha joni heɓata hande ɗumne darɗe mum hande beltine pittali mum hono yeru ɗum golloɓe yo gollu hono yeru ɗum foɗodiroɓe yo poɗodir hono yeru ɗum wasatoɓe yo mbasodir musidɗo sa wi haɗimi yaade mana ko huɓeram towde nde mana ha joni e ɓuuri mum ndumidi ndi mana ha joni e dingiral mum jaƴngal ngal faleta siri al wa illa baytum min ɗinin wa hajarin wa turabin wa madarin wa hadidin wa hasabin wa jaridin wa qasabi musidɗo mata anda huɓere ma nde ko hakkude ɓakkere e hayre e leydi e ɗoode e jamɗi e kaaƴi e looci mana e leɗɗe soko ɓooyi illam takna sa kasurat fihi lgamamat wa illam tusraj fa mastadda zulamuhu wa illam yutahahad mana asra bil bina o wi siftore galeyel ma ngel mbiyata ngel yooɗi ngel so ngel fittaka geeseji jamala keewa e maggel so ngel waɗama lampa niɓɓere maggel heewa sa yeehi a wawa ɓennude so ɓooyi ɓooyani fof ngel ƴewtaka so ɓooyi ngel feeco ngel fukko e leydi wa heddo hay fama lahu ila alharab hay sa toppitima tinnima alay saago ko ngel janoyi ɓooyata ngel faata e leydi koye leydi ko ngel ummino ɗoɗe ɗe egge paare banggue goɗɗo bindi ɗi momto inde jomumen itte allah tabaraka wa taala kanko mana haali mana nelaɗo wi nde allah tellini adama alayhi salam fewde e leydi o wimo mana ibni lil khirab wullide lil fana o fe ƴeew allah tabaraka wa taala nde o tellini baba adama o wi adama ani ɓiɓɓe ma mahe ko jogori yande jibine ko jogori mayde ngoɗe ɗe ko jogorɗon hen sertude o ma musidɗam galeyel ma aduna ngel no ngel yoɗiri ni a wostoto ngel mana ha joni galle mo ganduɗa ha joni maadi muɗum ko towdi mana galle mo ganduɗa annore mum ko jalbude mana galle mo ganduɗa calli mum ko dogoji mana galle mo ganduɗa ɓesnoje mum ko ɓattiɗe leydi leyiɗo jooɗiɗo e dariɗo poti hen ina heɓa mana galle takawuji mum ko fawtodirɗi towɗi mana mo yanata bonata musidɗam arje hen jihaadi galleji aljanna yimɓe yaaɓe jihaadi an sa en saltani an bunatiha sa namdimama mi birka no galle o mahira mbimami fa labinatun min fiddatin wa labinatun min zahabin la sahabun fiha kalla wala nasabu wa in salta an hasabaiha fa lu'lu'atu bil hur wa in salta an anhariha fa innaha min labanin wa anharuha min asalin wa anharuha alkawsar wa in salta an qusuriha fal qasru min lu'lu'ati wal marjan musidɗa sa namdimami mahateri galleji aljannaji mbimami biri kanŋe mbimami biri kalis sa namdimami galleji aljannaji mbimami duko ala toon luural ala toon mette ala toon hande dépasse manki walla hirande timmani walla ko dépa welani la nde wonno rewɓe wurlani ɓe teŋetake ɓe namdota ko dépasse ɗum noon duko ala toon tikkere ala toon sa namdimamami dingre galleji aljannaji
mbimami rewɓe ɓuuru leydi ne pija heen bawɗe buubaji ɗi kartetake joomum noon kadi min nande la ɓuri joololi welde joomum nana ɗaano ɗoygol ngol ina nande mayde ɓuureteeri findinde joomum o wi mbimami sa namnimami calli aljanna nde mi haalanma mbimami cangol kosam ɓire ɗam cangol njuumri cangol ndiyam laaɓɗam cangol sangara mo mandilta te sohlani coggu soodetake a ƴeftat tan mana ha joni jara mo jawwa fa tun mana ha joni koko waɗa nder e nder lollu e lollu mbiyeten mana ha joni lollu torankoɓe mana ha joni ina jogani ɗum inde fuutankoɓe ne jogani ɗum inde ɓe mbiya lollu ɓe mbiya bambalewal ɓalal waɗe hakkude suudu woni hen mbiyata ko bambalewal sa wittima ɗum ɓeya mbiyata ko lollu eɗen jogii cuulel tokotel waɗe to nder to moften enen fuutankoɓe mbiyen kata kata torankoɓe mbiyata ko hofre ɗum noon mana haala kana seeri fofo ko gotum mana ko ni konnguɗi ɗi mbayi fofo ko pular mana o wi sa namdimami juutendi galleji aljannaji ɗuulo ha sabuna milan bil fof ujunnaje capanɗe jeeɗiɗi kilométre towendi muɗum hakkude leydi e asaman hono kañum wiyete zabarjad o ala e aduna goɗɗo o hadara baɗuno o ala e aduna rewɓe ɓe hono mbay min yaaɓu kañe yaaɓu o ala e aduna hamra boɗejo aliyatil bina towɗo maaji o wi julɗo so naati galle o ina jogii kala heen lobbudu haadim liggotoɗo ina jogii ɗon imraatu lobgel fof ina waɗi debbo ina waɗi booy mum gonɗo ɗon ina sarwa ɗum te goto e maɓɓe fof yiyata goɗɗo on saka ɓe kirodira ala ɓe yimirta debbo aljanna yiyata so wona gorko mum tan ɗum waɗi sohlani kadi hiram so e goto fuccini gueɗe nde ɗo yeeyi fof yiya tan ko gorko mum kala ɗo huccidi portele gorko mum woni toon yiyata goɗɗo hay fiiji woni saltani yan firasiya tawi ko mari wi sa namdimama mi leece ɗe famin sabaraqin baɓa'inuha fama zannuka bi dahiriha o hiya murtafiatun baynal firasayni sab'una sanadin laysa fiha nawmun wala sinatun bal alayha muttaki'una mutaqabilun ba'duhum ala ba'din yatasaalun ay say falaji umrul fuuti e sa namdimami leece cuuɗi galleji naatɗe aljanna o wi leese hen fof sañiɗa ko hunde ne wiye istabraq mbiyen cawɗi puusaɗi baɓa'inuha bertateri ndi fama zannuka mbajjuji ɗi cifetake kaaletake bertateri tallaji to aljanna o wi to nder hen ko waɗa e jaganawuji ɗi komin liifi ɓuri jooye ɓuri wiroɗade kono ko noon mbaɗirten darbu misal oye hakkude leeso e leeso fof ina wona mana capanɗe nayyi yaadu sagata jaajendi mum o wi la nawmun wala sinatun moƴƴi ngala hen ɗoygol duumingol ala hen pinal kadi ala hen saabu toujours ka gajjiɗo tan ñamde soras pomme banana mandorine kala ko ina sohle ko ina ñaame leɗɗe ɗe kala hen ko cohluɗa wona aɗa sooda wona aɗa addoya ala ko leɗɗe ɗe ina nguuboy dow yimɓe ko cohluɗa fof kam arata ha wuuboy hunuko ma ñamam an gonɗo e aljana beele mbiɗo welto te kamɓe fof mutaqabilin a yiɗi yiide sehil ma a yeƴota ko a ƴeewa tan putina guide Allah adda ɗum ɗo yeeso ma ɗo kaaldon kala ko jiɗɗa taw ina woni ɗanngal ustingal kamɓe fof koɓe huccodirɓe moni fof ko tugguru mana folon muɗum ha joni en jaganawi ina ƴeewa goɗɗo on toranko mbiyata soɓɓundu yani folon towdu jungo mana ha joni ñamateri ndi mana o wi in salta an akliha sa namdimama min ñamateri ndi fa mawayiduha mawduatun akluha ala dawami simaruha la maqluwatun wala mamnuwatu li ɗulil muqami bal fakiyatun nadijatun mimma yatakhayyarun wa lami tayrin mimma yastawun yusqawna fiha min rahiqin maqtum wa khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ay sayko modul fuuti oy sa namdimami ko woni dow taaɓe naatɗe aljanna holko ɓe ñamata oy taaɓe ɗe de ko ni mbayi woni hen ko ɓesnoje woni hen ko façon fof leñol ñamde ngol ganduɗa yorata ñolata luuɓata waylitta ko saabu ɓooyde jonde tewdoɓe guuɗaɗe kala ko fittandu no wooɗe
ndiyam mbiyeteɗam rahiqil maktum butelaji sangara takkaɗi ɓooyi mandilta mbaylita haqqille on hono ɗum foɗodiroɓe poti foɗodire te wala yatagawwaɗuna yaltoytaki wala yabuluna ɓe taroyta wala yubassiguna ɓe tutata wala yatamakhaduna ɓe ñittota ko akluhum yartassu min juludihim kal misk rihan wa lawnan kal jummal o wi ɓe taroytako ɓe jaltoyta ɓe kaltotako ɓe ñittotako te yaltitta e maɓɓe ko warñede nde ina yaltida e guri maɓɓe mana ha joni no lati miski mana ha joni wayano peme baade warñede ɗe no peme degeneje dimi ñaaƴe dimi sukaɓe joni ganda ko woni degeneje ko ñaaƴe dimi no mbaɗete noon cakkaji wo in saltani an khidamiha o wi sa namdimama min liggotoɓe ɓe hono boyuji rewɓe e boyuji worɓe to aljanna ɗi hono ɓe mbayi o fal wildanu mo khalladuna wa ida raytahum hasibtahum lulu an mansuran wa ida rayta samma rayta na'iman wa mulkan kabiran alayhim thiyabu sundusin khudrun wa stabraqin wa hullu asawiro min fiddatin wa saqahum rabbuhum saraban tahura inna hada kana lakum jazaan wa kana sayikum maskura o wi sa namimami boyuji ɗi o wi boyuji ɗi sa yi hen goto cikka ko kanŋe dimo coomaɗo e nder comcol danewol lampa mawɗo tiime mum annore nde yalti boowal liggotoɓe ɓe ko ni mbayi kibaru ligganteɓe hay goto anda mbaadi maɓɓe sowona Allah eɓe goni e comci mana mbaɗi no bula jil mbaɗi kanŋe kalis eɓe jogui jawe kanŋe kalis cindaɗe e koyɗe e juuɗe saabu eɓe jaaha eɓe carwaɓe eɓe gama eɓe dippa ina sengla Allah ina weela kamɓe fof ɓe nguuroro no ɓe belda o wi jaram maɓɓe toon ko jaram laaɓɗam mandilojam tawa haqqille iwata boyuji ɗi mbiya ɓe jawe koy ɗum ɗo ko Allah yarni on yaadu moon hannde yettama kala ko mbanno ɗon Allah weltima ononin beltoɓe ɗum waɗi o wi foɗodiroɓe ɗum poti o bel jumlati kullama dakartu laka fa huwa kama jaa fil khabar say kuman wi e musidɗam o rewimi ɓeydi e musidɗam o rewimi jokki e musidɗam o wimi yonni la mi haalani so wona ko nelaɗo Allah haali nelaɗo Allah hay hunde haalani so wona ko Allah haali ko Allah settanimo wimo ma yanɗi ko anil hawa o haalata belaɗe fittadu kala ko haali ko min wi noon o wi bombiɗa haalanma inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udnun sami'at wala khadara ala qalbi basar o wi bombiɗa haalanma wonko woni aljanna ko yitere meeɗani yiide nofru meeɗani nande ɓernde meeɗa miijade hay lawol goto wo in salta an bagayihim fi hadihi naimi walmaqami lkarimi ljasim o wi sa namnimama min naatɓe aljanna no foti duuɓiɓe gonata toon no foti lebbiɓe gonat toon no foti balɗe ɓe gonat toon matemaɓe jaltu mbimi ala هم خالدون فيها أبدا آياء لا يموتون سبان لا يورؤون فيه أشياء لا يسقمون فرحون لا يحزنون رادون لا يسقطون من خوف القطيئة والطرد آمنون من مقام آمنين وي ألا سانامي وندي الجنة بمن وورد بمايتا سادتا بنايوتا سلوب بنيوتا للتيب بچونتا wonduɓe e mbelen ma ɓe cikkata mana hooliɓe ɓe kulata riddede walla yaltinede saabu juutde maqam subhanahu wa taala da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin o wi noddago maɓɓe toon ɓooyi ɓooyani fof malaika wiyaɓe hey naatɓe aljanna notoɗe e joomon o wi omo salmina on kisal e weltare yo woni moɗon kamɓene ɓe mbiya alhamdulillahi rabbil alamin e jettoɗe goni sawi kumar wi e musidɗam iiso e haqqille ma ngu laamu mangu iiso e haqqille ma nde hoɗande yonde iiso e haqqille ma ɓe rewɓe moƴƴuɓe iiso e haqqille ma ɓe sarwoɓe iiso e haqqille ma ndeɗo ñamde e ɗam jaram iiso e haqqille ma nde fofta mbadda ɗum e kuɓeyel ma ngel ganduɗa ɓooyata yana mbadda ɗum e leecel ma paɗngel ɓooyata gato woni hen sa tallima jana mbadda ɗum e derel ma so ɓooyi seeɗa woodano way hakkude moɗon metta hulɓino hamno mbadda ɗum e ɓinguel ma kaɗowel ma ferde ngel so ɓooyi ma wi hankadi mi fotino maɗa ni
haɓratama mukko laaɓaɗo jiiɗo hankali dahaɗo laaɓani jan la yunat khabir kumpitiɗo soko haɓrima an gonga musidɗam tin golle moƴƴe wallahi ma sammata khairu ajal taala taala ya ayuha nnasu inna wa'dallahi haq fala yaghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur inna shaytan mana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwan mana wi innahu hizbahu liyakunu min sa'ir fama zalika min maqasidi lawliya'i ahin wi allah tabaraka wa taala wi onon julɓe woto gurnam aduna kam hoɗo on woto ɗum ittu neɗɗa woto iblis bonnu fayidagal mon ganda iblis nan nodda fedde mum fewde e jaygol biyetegol sa'ir mana wona cuɗari aduna belanteri aduna na ɗum woni mana fandare waliyade wona ɗum woni fandare sahabaɓe nelaɗo ɗum woni fandare suɓaɓe leñol ngol ga noon ɓen tampere mumen e liggey mumen mana wona ha daña galleji joɗɗi walla rew walla mana ɓiɓɓe moƴƴuɓe ala heewi mana koto allah kucciti koto fewti mana ha joni to golle lakara bandam tinno fer tinno rendinde jawdi andu ala ko nafata to lakara andu jawdi kewɗi ɓattinta allah andu ɓiɓɓe hewɓe ɓattinta allah andu mbaadi jondi ɓattinta andu gandal kewgal ɓattinta allah a kutorangal to saabi allah kala hen ko huuto allah ko ɗum woni saabu allah ko ɗum allah jaggi o heddi ko mana ha joni wona on mana haɓetede mana kaɓi e yeddi rendinɗe allah e goɗɗum kaɓi e heferɓe udditi mana leyɗele udditi gure mate mana a yiyani an musidɗam mata hettaki konngol allah anfiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi lillahi zalikum khayrun lakum in kuntum mana musidɗam mata ko allah wino tere oɗon goni renduɓe tere oɗon goni sertuɓe tere oɗon goni softuɓe tere oɗon goni anɓe tere oɗon goni tedduɓe tere oɗon goni hoyɓe tere oɗon goni dañɓe tere oɗon goni wasɓe tere oɗon goni wonduɓe tere oɗon goni sertuɓe ɗum fof khifafan wa siqala onon e jawdi mon kaɓe ɗe onon mana ha joni e lawol allah gandi ɗum ɓuuri moƴƴude e ko golloɗon oɗon ndendina mana e aduna ko e musidɗam mata anda golle moƴƴe koko allah golle moƴƴe koko weeli allah golle moƴƴe koko yooɗi allah wona ko yooɗi yimɓe wona ko weeli yimɓe wona ko safi yimɓe ala koko weeli allah ƴee e musidɗam ƴeew yawmal qiyamati siftor kulhuli gonɗi toon e musidɗam mata yiɗa allah dandirma saabu golle ma moƴƴe e musidɗam mata anda ina andi ko suuɗi e ko feeñi e mata anda allah wino toon heedi e laawol allah on mbari mana ma allah yaafo on mana kala ko mbanno ɗon ma yurmo on ɗum ɓuuri moƴƴindin toon mana e aduna ko allah wi soko tawi on ma toon walla mana ha joni on mbari pewɗon mana koye hasbode ha joni to yeeso allah tabaraka wa taala mana ha joni sa wi min noon haqiqa tan wona joni ɓinguel wona sehilaɓe wona place wona galle gonga haɗimi yaade dal ko joom suudam ko joɗɗo ko cukalel te mbiɗa yiɗimo no feewi ɓeeɗo mi haalanma so tawi ko debbo hanma yaade in qulta la taɗibu nafsi bi firaqi wa jamaliha wa unsi bi qurbiha wa sururi bi wisaliha fahab inna zawjataka ahsan an nisa'i dunya wa ajmalu ali zaman أليس أولها معذرة وآخرها جيفة وقدرة وهي فيما بين ذلك تعمل العاذرة فيمنعك سترها أمرها ووقعها لك أكثر من برها إن لم تتهل أمست عينها وتتزين زهر سينها وإن مس شعشع شعرها وإن لم تدن طفئ نورها وإن لم تتطيب سقلت وإن لم تتطهر نتنت كثرة القيل سريئة الملل إن كبرت عيست وإن عجزت
harimat tahsin ilayka jawduka fatankiru zalika inda sukh Seydul Fuuti o wi musidɗam saawi ko joom suudam o haɗimi yaade jihaade o wi sim suudam o jooɗgol makko e mbaadi ayide makko e uureteeri makko eno jooɗore saram ni mi wawa dal woppude momi yaha jihaade o wi heɗomi ma noon joom suudu ma o yo taw kanko faɗɗi rewɓe fof yo taw kanko ɓuri rewɓe fof mbaadi heɗo noon mi haalanma joom suudu ma ara wande makko ko toɓɓere mani ko soɓe wattande makko ko jiiba so mayi ko soɓe ɗo wuuri e aduna o moni wonde e ƴiiƴam gordi e ko yehete e ladde e ko taarote e makko so fiilima ƴiiƴam fiila jooɗoɗa dumun aramo hebde o wona e aaƴadema cikkodiri ɗuto walla o tikka waɗani filo gite ɗe leerata so waɗani cuɗari mbaadi ndi yooɗata so wayri yeesaɓe hoore nde sufito mana fira so waɗani gujam o forotake o waɗani hay hunde e ɓandu ñifa o natta jalbude so waɗani uureteeri aussi soko tawi mana wona ñande fof lootagol mana ha joni o waylo hendu makko waylo ewi haala omo heewi ngameela omo ikkude soko tawi mana ɓooyi si o ronkiti wawde hay hunde natta yidde ƴeewdemo kala ko dilli mbiya a wari kam haala gona wiide anne aɗa yiili o gondel ko liggiɗa fof tottamo kala ko mbaɗanamo janggo e jaam so on kaɓi o ya meeɗaɗi waɗandemo hay hunde saɗa wawi wonde am sa wawa seeram ayi to hakkude moon wattini e musidɗo one kadi woto haɗe yaade jiyaadi e ba one kadi so haɗima yaade andu mana ha joni kadi mana ha joni haɗima yaade musidɗam mana tinno nan ko kalantuma so tawi mana ɓooyi debbo o ko ni woni habaru mum o wima nafɗam fewanumi walla mana ha joni seeram goppami ceera e makko mana ha joni ɓernde ma ina muusi ala ko mbawɗa en haydara te gurnam mon duumotako ha yawmal qiyamati ya bada ala ganduɗa mana ha joni kibaru e rewɓe urul leyni ɓe ganduɗa taga koye annore ɓe ganduɗa coftugol mumeji aljanna ɓe ganduɗa gondi koye sarwoɓe ɓe gandoni ɓuttiɓe daneri gite ɓe ganduɗa ha joni yaaƴɓe ana ha joni ɓaleri gite ɓe ganduɗa hewɓe ñemamboji ana ha joni wayway ɓe ganduɗa ha joni ɓe weela ɓe ganduɗa ɗaɓɓata teŋe ɓe ganduɗa namnota ko dépasse ɓe ganduɗa gonda ko defde hirande e bottare te hunde ko sohluɗa fof ene ɓadima ɓe ganduɗa jiyata ƴiƴam ɓesgu jiyata ƴiƴam fiilaru ɓe ganduɗa toujours gondi koye laaɓal ɓe ganduɗa hen goto fof kañum ɓuuri sohludema mana ha joni a lotota ko wona aɗa gayna aɗa juula wona aɗa yaha tawi ko Alhaji Umarul Fuuti woni mana kanko wone haalde mana so tawi ko debbo ma mbiɗa debbo ma one habaru muɗum mana ha joni ko ni wayi o wi ƴeewa rewɓe urul leyni en ko cifanimami ko e waktu mana habaru mabɓe fayi ɓe ganduɗa mana rewɓe urul leyni ɓe ganduɗa mana o wi so tawi ko debbo ma aduna o noon sa sette makko a yeehi jihaade mana ha joni a maayi jihaade so tawi ka malaɗo o wi tefanoya bo o yawmal qiyamati nden gan sango ma tawtumo ajmalu minal huulil il yalamuhu illa rabbul alamin minal so tawi a serti e debbo a yeehi jihaadi a hucce Allah so Allah hoddiri a maayi toni jihaadi a woni cahudinɗo walla a wuuri kona haɓama e jihaadi ha Allah nawi fittanu maɗa mana yawmal qiyamata a woni malaɗo o wi tefana debbo o wi ɗon nder aljanna o tawama kanko debbo o jikku makko wonti moƴƴo o tikkata o suutotako o haalatako kala ko gañoɗa e ko mettannoma e makko tawa tagore makko ɓeydima timmude gite ma ɓuttidde ɓandu makko ɓeydima jalbude ɓandu makko ɓeydima uudde tawa o wonti mbomri tawa omo wonde e laaɓal o yiyata ƴiƴam fere o yiyata ƴiƴam ɓesgu o jaɓɓoma e nder aljanna o tima ñamde aljanna e ɓesnoje aljanna aw ɓurtima rewɓe urul layni en martaba e fayida rewɓe urul layni en ɓurdi joni rewɓe wonɓe e aduna ɓe aw ɓurtorima no rewɓe urul layni en ɗum noon musidɗam so tawi ko joom suudu ma haɗannoma yaade coppuma mana ha joni jaaha jiyaade hatta ma Allah na ko ɓuri ɗum maleɗa noddoyama mana ha joni to aljanna tawde mana on dendoyi to aljanna on gandi ko ɗum ɓuuri wadde mana fayida o wi e musidɗam woto wi
mana mbiɗo ɗacca ha ɓooya walla hande ala musidɗam tinno andu rendirde moƴƴere ko mbiyeten garam place ɗon ɓuuri welde ko aljanna jewtodiral juuɗe ɓuuri welde ko aljanna ɗo yimɓe ene jewtani daka ɓuuri welde ko aljanna o wi madam mbiɗa haalanma sa namdimami e gueɗal manami haalanma no aduna wayi in ada ƴewma ittude sirku ittude mana kala kono waɗe ko wona Allah fof ko meere naati hen hunde fof ko neɗɗo yakori ko wona Allah andu ko ɗum meere nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam o wihay goto mon wawa rewde Allah ko nanni ɗum aljanna ɓe mbi hay an o yahin so wona Allah nannama yurmini ɗum nelaɗo jeeya a jaygol nelaɗo warata nelaɗo wurnata nelaɗo mana ha joni tagani hay goto Allah mana o ari damal galle nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo waya ko juuti ɗum haydara seydina Oumar ibnu Khattab wirtimo ɗon naata yo wi nelaɗo Allah won sagata woni damal ɗo no waya tan nelaɗo wi noddumo o ari o jooɗe yeeso nelaɗo wimo an sagata ko goyata o wi ba mawɗo nelaɗo wi bakkan ma ɓuuri asaman o wi ɓuuri wi bakkan ma e leydi ko ɓuuri o wi ɓuuri o wi bakka ko ɓuuri o wi ɓuuri o wi bakkan ma e kursi o wi ɓuuri o wi bakkan ma e maayo geeƴi o wi ɓuuri geeƴi o wi bakkan koyɗe asaman o wi ɓuuri ɗum mawnude o wi bakkan ma e gabbe ɗum mawnude o wi bakkan ma e Allah ko ɓuuri Allah ɓuuri mawnude o wi ko Allah mawɗo yaafoto bakkan mawɗo an kam holko mbaɗɗa o wi min wonno liggeyam ko ubbidde mayɗo fof ubbaɗo mi ubbita tan ko o mbiɗa yeeyoya hanki noon won mayɗo ɗo e lansariyankoɓe Madina ko suka debbo joɗɗo no fewi jaami ubbinmi jaltinmi kasanka makko nawmi ha goɗɗo mi miijimi no wayi yodde ni miyomi yami rendoyay makko kadi ittumi kasa ɓortumomi halat lelnumomi dow kadi ndendumen goppirmomi noon jaami ha mbiɗa yalta bamuli Allah wi ko debbo o wi e heyma kaari yo Allah hoyne yo ha timmi laabi tati an a ɓooti kam aɗa woppi kam ɓanndu meeɗo e hakkunde mayɓe julɓe a rende am kadi a woppiti kam e janaba e yeeso Allah yo Allah hoyne o wi ko ɗum dey goyam ya rasulullah nelaɗo durmi liɓi mo e leydi nangi koyngal makko daacimo ha wi an ka naatigue bonɗomo Allah bonni yaltu Oumar in nelaɗo woto nde tampere tawi yamiram tan mi waɗa silama mi taƴebaɗo wiyala mi yamiraka ɗum o yi Allah makko yeehi ha balɗe tati omo nelama o tuubi tuubugu e laaɓɗo feade Allah yo Allah yaafomo Jibrilu arse nelaɗo o wi ya Mouhammad Allah wima ina salminma o wi aha o wi Allah wima beele ko an tagi yimɓeɓe o wi ala mi tagani hay goto o Allah wima beele an jeeyi yimɓeɓe o wi ala mi jeeya hay goto ma beele wonko mbawanɗa yimɓe o wi hay hunde mi wawana hooram saga hooram tan waɗimi o wi ɗum noon sagata e ma o tinno Allah yaafimama ko wanno ko ɓenni ko waɗi joni e ko jogoy wadde ha yo